Jagal yettude Allah e julde nelaɗo sallallahu alayhi wa sallam. Allah mo jettaten sabu rokkude en hande wawde arde ɗo humnude oɗo aaji mo gadodirɗen e nder ñalawmaji godal ɗi waɗata kala duuɓi ɗiɗi taw ngol lefol wiyete ko lefol ngayi ma hoorejo o woni président o Absatou Ly artoy ɗo e haala mum haalande en holko woni godal holkoɓe golli kono kadi holko addi lefol ngayi. caggal nde bismiɗen hilifaɓe jooɗiɓe ɗo e mbaadi kuftidinde caggal nde calminɗen juuriɗen dendagal bandiraɓe notitiɓe oɗo kikiɗo mawɗo e nder tarikh godal sabu imade ɗum e nder duuɓi capanɗe nayyi dande leñol hita duuɓi ɗiɗi fof no fiila lefol hikka lefol ngol hayso tawi ko yimɓe sappo e ɗiɗo e nder mumen ko hen yaltina cuɓaɗo o yo fiila lefol ngayi ina anda gaga handude hen le prétexte walla le contexte duuɓi capanɗe nayyi dande leñol ina jari filde Baba Maal lefol mbarodi woni lefol ngayi. on jettama ha no feewi e jabde on notitade e noddago godal e o kikkiɗo hande ene hawri e sappo e jeeɗa lewru yarkoma hitande ujunaje ɗiɗi e nogas e joyi godal noon no helbere nde firtata ko goomu darani mo leñol goomu sosa koye hitande ujunaje ɗiɗi e sappo e nayyi taw emo dilla kala ko fayti e banggue jangde to banggue heɓɓo kono kadi ko goomu teddinomo ɓiɓɓe leñol mum ha tengti e ɓen ɓe ganduɗa koɓe dariɓe darde tinne gam ɓamtare leñol mum godal noon ina rentini windiyankol jaydiyankol julaɗo golloɓe e laamu jangguinoɓe taw kadi ko haralleɓe e fannuji ceftuɗi e fedde godal ina tampi ɗum mawɓe ɓe ganduɗa jiyanɓe ɗumen ina laaɓi eɓe gondi e hakkillaji celiɗi taw kadi ko pertuɗi eɓe duusa sukaɓe e laabi ɓamtare woni anniya fedde nde ko suttude timma leñol mum ha heɓto kammo ɓamtare ko wona ɗum kadi pulaar ene mbiya Allah jumata ko ɗum gonga sabu nde miijo filde Baba Maal lefol nde yaltata en gaccano hakkillaji men wonde ko hilde diɗɗal dande leñol dañata duuɓi capanɗe nayyi watta ɗum wonani en wonani godal fiyande woɗɗere nde colli tati pulaar ene wiya ko ɗum arsugo bañi o filde Baba Maal lefol teddungal waɗa ɗum e saaha nde diɗɗal dande leñol mawde to duuɓi mum capanɗe nayyi wadde de godal fiyi e ɗum en jetti bandiraɓe ɓe fof e ardeɓe tawtare oɗo kikiɗo mo ndenduɗen enen kala o jafnama no feewi e kala caɗele ɗe mbawɗon dañde e lawol ummade ha ara ɗum o jafnama kadi en mbawata mataw sinno ko sago wonno goto kala en gardata micro hayno gakken mum haala ko yiɗi ko haalde sababude eɗen gandi leñol ngol fof ina yiɗi Baba Maal goto e men fof kadi ina jogtiɗo makko subaka walla kikiɗo walla hay mo feera yiide wonko o golli e gurdam ko waɗi ɗum fayida hayso tawi meeɗa yiide ɗum koye jiɓɗi makko tan ɗum noon wadde en jafimo bandiraɓe ha no feewi e on banggue on mbiyama bisimilla moon Sokhna Absatou Ly horejo godal so yawti dokkaten konngol ko la marraine Aïcha Diallo kañum ni hayso koye hojomaji ɗiɗi yettino konngol mum e on saaha jawten e parrain o Aïcha Diallo bisimilla. Assalamu aleykum diɗɗal dande leñol e gardugol notre père notre bien-aimé El Hadj Baba Baydy Maal mi salmini assistance o fof no fotirno
mi jarno kadi délégation mo ganduɗa mbaɗa arde muɗum e gardugol baba jibinɗomi omon ɗo e salo mi salminimo hande noon mbaɗa ƴetta konngol e weltare mawde weltare nde ko woni godal d' abord wonɓe hen ɓe ko yimɓe ɓe ganduɗa amin jogori relation ngaji moƴƴi wonto min ndendi to wona e godal amin ndendi e pelle kewɗe te tawno tammiɓe hen ɓe aɓe darani leñol ngol no feewi ɗum noon wadde mbaɗa waɗaɓe remercier mbaɗa waɗaɓe félicité e gardugol la présidente madame Habsatou Ly une sœur une amie jaadiɗo et aussi ko une femme battante par ce que darde Habsatou wona tan e godal no darre golle makko ko noon darre pelle he wadde ko debbo dariɗo mbaɗa noon mo kelle c'est vraiment une femme à félicité ko heddi ko weltare mawde mbiɗon oɗon piila ko lefol mbaroji lefol ngayi on piili mbaroji tigi e l'âge baba mal ko mbaroji e nder leñol Pulaar ko mbaroji e nder Sénégal mbaroji e nder Afrique ha ko ganduɗa e bowalɗi Sénégal to wawi wonde fof hay koye leyɗele tubakoɓe kanko wona mbaroji tan e nder men haɗa yan jofnude tan mbaɗa yettina nelaɗo monsieur Mamadou Elimane Dia omo salmina on omo yaade on omo kadi duwano on ko yiɗino arde mais il est en déplacement nous sommes dignes de respect bandiraɓe que l'héritage de Baba Mal et de l'association de Godal continue de nous inspirer je vous remercie Allah jarama message baɗɗo fayida mo waɗi o mboɗo sikki kala garnoɗo e le 11 woni grand théâtre Aset Diawtuɗo Oya so heeɗima jaltal gadanal discours gadana Baba Mal mo waɗi caggal premier morceau mo wadde ɓeɗo yoni jaabuwol kala mo ganduɗa o aɗa yiiɗi fusde Sénégal walla aɗa yiiɗi sernude ɓiɓɓe leydi Sénégal ko ɗum waɗi e kala nde hunde waɗi won joguiɓe mbawa ko wawde jaabade taw jabboto ko hakkilantagal taw ni noddani fitinaji saabu jabtorade fitina kadi ko jokkude fitina joni noon paaɗen koye galle Cheikh Oumaroul Foutiyou eɗen dokko ceerno Makky Seydou Mountaga Ahmadou Mountaga Cheikh Oumar Konngol bisimilla on mbiyama assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh ɓeɗo fof hande ngari ko ruttude Baba Mal moƴƴere e teddugal emin jetta fedde Godal e suɓade min wonde parrain événement oɗo nde ɗum waɗi min jeehi to ceerno Madani khadimul hadratil Umariya min kalanimo o wi Godal wi ene teddina tedduɗo Fuuta wi ene yiɗi galle tedduɓe Fuuta tawtore ndaw ko haani o wi noon sa yihi jettanami Allah jettanami kadi Baba o haali o waddi hen ko waddi hen mbimo mi nani Baba sohnaɓe Fuuta yummiraɓe men mbi en minen nde miɗen jinno kadi jettinanami nelal amen hono sohna Mariam Bocar Baba Haran o wi sa yii minenne min ngala ko ɓuri Cheikh Oumar emin ƴetta tawassul mo Cheikh Oumar watno duwawo mo Cheikh Oumar watno hade mo fuɗɗade golle makko e jihad o waɗi duwawo o yi annabi sallallahu alayhi wa sallam wiimo ñaago dokkeɗa namdo totteɗa o wi noon wadde duwawo o maɗa yiiɗi sa yii e inde rewɓe sohnaɓe fuutankoɓe fof tottana kam ɗum alhaji Baba Mal ñafoɗonide wadde ko ɗum wonno ɗen ene ɗiɗi
heddi noon neɗaaɓe gonɗe ɗe seeranɓe Fuuta waliyaɓe Fuuta almuɓe Fuuta sandaji Fuuta ɓeɗo fof kadi totti kam nela. Assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. E wonande ɓe gandamo c'est un grand intellectuel ko neɗɗo mawɗo to banggue gandal ko jannguɗo heeɓi seeɗan fagaji mum ɓurɗi mawnude to dowlaji dentuɗe Amérique ko ingénieur ɗo woni ɗo ɗum noon a jarama e gonɗon hello ngo kollirɗa to yiɓi yankagal ngal e fannuji foof a jarama e ko gurtinɗa en ɗam joni jawteten ko e deuxiéme phase ko fati e décoration to banggue décoration noon wonɓe ganduɗa ɓe ina kanduno e lefol ngayi suɓanoɓe wawnoɓe suɓede eɗo Baba Maal suɓa ɗo hande kono noon no mbiruɗen ni to banggue sappo e ɗiɗi ɓe jury o no jooɗi nde taƴi ina sernda ha Baba Maal feeñi hawri kadi e contexte o e prétexte o no mbiruɗen ni les 40 ans de Dande Leñol joni o diplôme aji ɗi foof nan ɗon président jaltina diplôme Aboubacry Moussa Lam professeur Baba Maal rokkataɓe kamɓe foof diplôme aji mabɓe attestation aji mabɓe jaafoɗon Aboubacry Moussa Lam professeur pobbonen mo kel e nder sappo e ɗiɗi ɓe omo jeyno e yaaɓe final
seeɗendagal wonat faade elaj baba ma il fete wonande kuuwal ine rekkoro deɓirde gaaba ma wuusede faɓe sabu tinnare ma feeñde yidde ma kam e darde ma mantini ngam abdare gandal pinal pulaar e o jaramo hande waɗat fiilimo defol ngayi lewlema communication on jiyama ɗononande oɗon mbiye bisimilla ɗaɗɗamo ɗoɗɗama seeɗa tawa Nala gis aywa ber Honorable taw golle ndawan ñene golle ndey département pour président nango sisilba bismillah on ala baba kongole yesama fudda dirde sikki mi yejida ay wala yejida wala lo ma be grand kelle seda mbaɗene kelle lage baba gay sidi bocar jom en mbiyat alhamdulillahi rabbil alamin kala ko neɗɗo dañi e neema e nder gurdam mum ene foti yettude Allah no haalirta kala ko mbanmi kala ko ƴettimi wadde e nokku ɗo mbami yaa kala ko mbawmi dañde toon e moƴƴere mbeɗa yettinde ɗum Allah wona min ko Allah ɗum noon onon banda men yimɓe ko mballon kam wiide alhamdulillahi rabbil alamin en jette Allah ko ɗum kadi kono noon neɗɗo so yetti Allah ene foti yettude sababu malla ni mbiyen sababuji ɗi ene mawni ɗo am ɗo yen somi fini e yeeso am mbiɗa yiya sababuji ɗi so mbeɗa danno woni ɗo woni caggal leydi mboɗa yiya sababuji ɗi somi jooɗima e télévision mbeɗa waɗi interview mbiɗa yiya sababuji ɗi somi darima e yeeso jamanu mi ƴetti micro haɗi am ngabbude e dow scène mbeɗa yiya sababuji ɗi ko wona hande fuɗɗi ko gila komin suka nde tawno naala kagal ngal ɓooyi dande leñol duuɓi 40 kono baba ma Mansour Seck mbasuña ko gila komin sukaɓe tokosoy wadde noon mbeɗa yetta Allah mbeɗa yettanaɓe Allah kamɓe mbasu Mansour e dendagal ɓe wonnoɓe ɗo ene lusdiri baba ma a yettino mbeɗa wawi hen yettude noon Sadi Flame Mamadou Ndiaye Ba mawɓe ardinoɓe lasde Fouta jibinande Fouta woni Accawen en Ablaye Sy en taw enen fof ndenduno ɗon ɗo Thiaroye ala ko renndinno min noon so wona goto amen fof ene jogui fulla mum ene jogui fayida mum hewɓe mabɓe mi haali ɗum ñanden ko liggotonoɓe e bureau ji fonctionnaire uji kono noon yiddeɓe Pulaar yiddeɓe Fuutankagal tagnoɓe wonde lasde Fouta jibinande Fouta gaga min tuggi koye adinoɓe min wonde naalankoɓe bonnani ɗum cofnani ɗum on guilli ɗo Samba Diop leer mbiɗa siftoro min e Kolosal e Mansour min mbaɗano invité e Kotaf min gari min jetti yimɓe fof ndiiri baba malen gari baba malen gari ɗum mbiɗa yettira ɗum Allah nano min tan goɓe kamɓe mbi ko baba malen gari
haɗem naddi e nder galle mumen mbaɗano invité darmi oyto bange beddo o coyni mi Samba Diop leede Amadou Sarr e jodi ngoppu yimɓe ɓe fof paame to Samba Diop leede jodi niji ɗon sama jodi me mal o yi kam alhamdulillah rabbil alamin oɗo ɗaccunide nana kaaka ko sahata yonu ɗum ha yooɗo no mbaɗirɗa ni ganduɗa minen kadi ɗuma e dimram kadi andi gonda koye sahama oɗo ɗaccu ɗum yo Allah walle ngandumi noon ndeke nana kaaka wona hunde weelde e nder aduna fof noon mbiyen par ce que min fotte naalakoɓe heewɓe e nder aduna o minen fof noon nandi gurdam multimilliardaire uji ɗi sukaɓe tokosoɓe ɓe machallah nanake ko nanake tan ko Allah wallata Allah hollata mi ƴetta guitare mi jooɗo e dow leefal uddita falantere mbiɗa ndaara hono leɗɗe ɗe coodina cerka gaccina garde koye mumen ha ɓooyi ko yimete ko adda hoore mum wona min noon ɗum tagi mbimi ko Allah ɗum no mbeɗa yettiro ɗum Allah no feewi fuɗɗama ko ɓooyi haade dande leñol arde min mbaɗi lappi min mbaɗata lappol kono mine Malick Paté Sow bellen ɗo wondude Mansour Seck e Mamadou Ndiaye Ba min ni mbiyatmi mata ko on saaha ni e gurdamam ɓurno wel nde tawno mi alano charge ɗonno kam tan ko yidde andude aduna o andude ɓiɓɓe adama en ɓe dañde sehilaɓe min gomi gila Dakar ɗum mbaɗi ma woni gure temedde tati pawon e duuɓi ɗiɗi sinno wonano ko baɗon sanki tawi min Côte d'Ivoire mi artatano walla min gartatano min continue ko ɗum wonno nana kagal ndeen min gandano dande leñol maji minen kono ko ɗum wini min yimɓe ɓe ne jiɗi min emin jiɗi yimɓe ɓe emin jiɗi andude Afrique ala fof komin dañani on ɗon saaha min jettiro ɗum Allah wadde kala ko neɗɗo no waɗa yo waɗi hen ko wiyete ko kaltuɗan lillahi sa wakkilima saabi Allah Allah tawma hen so tawi koko boni Allah ma waɗe signal woppu sa woppani o ɗaccinma hen kala ko tawma hen ko hoorema so tawi koko moƴƴi noon Allah yawata walludema hen minen noon Allah walli min no feewi ɗum tagi mbimi mbeɗa yetta ɗiɗo sababuji fof nde tawno lawol ngol juuti sahaji metta mbeɗa siftara lasli Fouta min meeɗi yaade concert uji ɗiɗi bogue concert uji soirée ɗiɗi belɗi weeti haade amen taccu ta ndungu toɓi ha autoji amen mbawa ruttade dow min mbi ko koyɗe men mbaɗata min tacci tan ndungu kadi adi yewode wonde puɗɗi toon e libbere he min carondiri lasli Fouta machallah zéro faute c'était une université une école min carondiri mini Abdou Seydou Kaba e Assane Kaba Amadou Guelonga Sarr min majji min jantoyi ko ɓokki sarankoɓe mi yiijam ɗum ko bamal wona ɗo woni lawol ngol de kono majji ɓe ndeweɗa min yaha emin jaha min gari maayo woto nde wiye maayo ɓaleeru min tawiɓe ɓe kam fof ɓe ɗaani ena toɓa je cili ko gotina wonno ɗon min leli e less ciliki ena toɓa e dow amen ha weeti oɗon gandi ko findini min lacciri ha ko ena saaha oy to banggue ureki ari tawi min o gata
min gummi min mbaɗi erago yoɓe gaddan min laaɗa ɓe gaddani min laaɗa ɓe kolli min laawol min continue min ƴetti boode min jaltoyi min tawi ƴetti ɗon oto miɗo hayre law men gari wadde ɗum ko seeɗa tan e lattude min mbaɗi wiide naala kaagal weeɓaani ɗum tagi hannde mboɗo welti sa yimbimi oɗo suko Oumar Fouta yo dara ɗo kan jallu en machallah yo ngandu oɗon jogii noon ko teddini ko woni balaɓe moɗon yo Allah wallitir ceerno kono oɗo hooli on mbeɗa anndi somi ndaari gooto e mooɗon fof kulhuli gonnoɗi e am e Mansour e yidde famminde yimɓe ɓe famminde aduna o min gona saysoyeɓe min gona bonde ɗum ko Allah waɗe amen tan neɗɗo ko Allah waɗema hay sa dugi ɗum yettoto e maɗa ɗum noon yo Allah wallitir ceerno mbeɗa yetta sababu noon sababu hande o onon gooɗa yo Allah wurno ndeɗo fedde yo Allah yettin fandare ndeɗo fedde mi wiyata ɗum ni fedde ko leñol woni ɗum par ce que la présidente naani ko haali ko woni ɗo gooɗal dillata ɗo so renndinama tan ko ɗum woni gurdam so Allah walli waɗi cellal ɗum ɗo fof laatima woni yettima ɗo foti yettade ɗum wona leñol fulɓe tan naftorto no tawno mbiɗa heewi wiide leñol fulɓe ene jogii fodde aduna o ene muusi aduna o ne faaɗi ko ɗon aduna o tolni wona yimɓe ɓe noon ko aduna o tolni ɗon taccinte neɗɗo o tan ko ƴoƴere taccinte neɗɗo o ko nundal taccinte neɗɗo o ƴetta fof noon goppa ɗum e junngo Allah e barke nelaɗo sallallahu alaihi wa sallam goɗal kon fulɓe wiyata ni fuutankoɓe de kon fulɓe par ce que leñol pular kaala to ko fulɓe ndinɗi ɗum sa yeehi nder Sahel woni ɗeɗo leyɗele fof ko mbalɗum ko ene wawi wonde tiitode holno yimɓeɓe mbaɗirta feere haalon ko Allah fawi ko e balaɓe fulɓe min mbawa yettinde ɗum yettoro haalirta ni wona mere Allah ƴettiri pinal gandal jamaragal wonde gooƴiyanke e gueɗe mbaɗe noon fof wayde ɗum e leñol fulɓe ko yidde enen sen darima e nder aduna o mbawen wallude leyɗi goɗɗi koto mbiyen enen ɓuuri wona en ɓurani kono noon wonko Allah firinina laawol yomin ndew hen beele eɗen kono tiitode yo Allah wallu en hakkuji sen lourde responsabilité ko heewi noon ma wi ena girbo en ena yanayi dow men ena famdina en mataw ni eɓe jiiɗi eɓe korsini kono noon sa woni gonga yekki sa woni neɗɗo tiiɗo ganduɗa aɗa andi responsabilité ma sa daari caggal aɗa andi ɗum gummiɗa wona leñol fulɓe wona leñol hande tan wona leñol hanki wona li hiccanki ko nden ko ɓooyi ɗum noon so Allah waɗi ɗum e balaɓe ma aɗa foti Allah mi jogui responsabilité e nder aduna o ɗo tolni ɗo ɗo aduna o majji ɗo leñol ngol ene jeeya e leydi ɓurɗi wawde hono wallude aduna o jiiten laawol gonen e jaam sahaaji somi darima e seen mbeɗa yima taw wona ni Haalpulaar en jimirtumi ko mbeɗa wona mere Allah waɗiri Baaba Maal wona mere Allah waɗiri daande leñol wadde on responsabilité mi weele mi mette mi fawnga mi tampa mbeɗa foti ɗum tambade e juuɗe am ha yetto mi salminima ceerno Makki so mi salminima mi salmini ceerno Madani so mi salmini ceerno Madani mi salmini ceerno Bassirou so mi salmini ceerno Bassirou kadi mi salmini Cheikh Oumar Foutiyou Tall ani wondiɓe ma fof no tawno a lumtima ɗo an ɓe ganduɗa ɓe a lumtima dendagal galleji diine ɗi gonɗiɗi nder Fouta
on balli kam noon balli kam no feewi galleji diine jiɗi silaɗum sandaji ɗo mbawi arde fof e dande leñol no seeɗa ɓe mbaɗen mi nana daade belɗe ene jima ɓuraɗo ngummo e leegal ha e leegal en gara sabinde babanal wona nane fof dañal ɗum kono on cuusni ka Allah jarama on jarama onone kadi oɗo mbawi lomtade kono leñol ngol fof miiɗo Seydi Diallo Oumar Diallo yonti gila lasde foto ha jillitare hade gartumi Seydam Elan Ndiaye wi mbaɗen orchestre wondama goo wondama ne min joni o Oumar Diallo kanko adi arde amen wi Elan Ndiaye orchestre noon mbeɗa andi orchestre uji heddiɗi fof ko jogui ko kaalis ha sabba naggam nanɗo min fawi ɗum e juuɗe ma an e baba maɗa gummoɗon ɗo ene johon Suisse toɗon matériel de sonorisation wondama ne dañi kamko e sodoram kanko ɗeɗo boye ko kanko jimmi sa jangi ardu so yi daña liggéey ma naftora jinnaɗe no Oumar Diallo woni ɗo goɗɗo on dañi wune noon mbeɗa wawi limtude ha heewa machallah on lomtima noon fulɓe ɗo baba mal ɗo naala kagal ngal ko gonga yimɓe ɓe joni ɗo tolna ɗo joni ɓe mbiyata ko o mahi galleji joni galleji makko mbaɗi piscine aji o soodi avion ngaji kono noon naalanke o tiguirigui wona ɗum woƴi ɗum ko yiɗede woƴi ɗum ko faamede woƴi ɗum ko hollede omo jogui importance minen emin jangguine ɗum e conservatoire de musique mi janggi ɗum Dakar mi janggi ɗum France wadde leñol ngol on jarama goto baba mal wi yon mbi leñol ngol jarama gila Fouta jarama ha e nokkuji ɗo ene nder Sénégal e Mauritanie ɗo min mbaɗat concert aji yimɓe ɓe gara keɓɓina Amadou Bari ha heewa hay sinno ko samedi yo samedi men joni ɓe garat leñol ngol ara min ganda korko welata ɓe baba ma walla dande leñol kono minen nde kam emin ganda somin naati amen wara min ji leñol ngol mbo yiyataki wolantaki leñol ngol walli min no feewi somin gumima ɗo ene kadi min yeehi Amérique min yeehi Europe min yeehi partout concert fof moɓe mbaɗi ko gonga tubakoɓe chinois ji japonais ji fof mbatti yidde baba ma kono noon leñol ngol ɗaccani yeeso kamɓe tan gonat ɗon ɓe garda sehilaɓe mabɓe gaari ɗum ɗo ko fina tawa amen mbo yettaki hulantaki sehilaɓe ɓene kadi Allah jarama Talla Faye merci beaucoup musicien ji dande leñol mi haali ɗum ñanden grand théâtre ko ɓuri ko hewde musicien ji dande leñol tawno fina tawa fulɓe ene yooni ene yumɓe ene waɗi barke kala jimmorol ɗo ƴettuɗa malla gaccini e musique fulɓe sa dannima so tawi aɗa andi hoorema kala musique ɓe gaddanɗa ma andu leñol fulɓe ene jogui hen gueɗal taw waylata ko muɗum ko ene yaade jamanu waɗi sukaɓe tinno professeur Abdoul Mal a jarama no fewi Aboubacry Moussa nane aɗa ikramato mi heptinani
minen ko onon tan min darata onon windiyankoɓe machallah sehilaɓe ɓe fof nan ɗo henne Oumou Sy naani kolliri ɗo henne no darime e Cape Town Mandela ene waɗde Grèce joom suudu mum et Oprah Winfrey, l'une des plus grandes dames de la télévision des États-Unis. Wuti mo wonnoɓe o Oumou Sy oɗo waɗi ɗum à chaque moment mo ganduɗa mbiɗo yaha e événement ji mawɗi Allah rokkumo ko minen gummini nokku goto komin funeɓe mine Mafo Seck ni omo andimi mbaɗa andimi omo yeɗanimi jaam yo Allah waɗane jaam amin. Je suis très ému hande ko ɓerdam nde ene heewi dande leñol machallah ko famille les musiciens de dande leñol mbirumi ni ko ɓuri ko hewde mabɓe gona haalpulaar kono ɓe ngari dande leñol ɓe gandi dande leñol ko goho kalis no weɗi de kono dande leñol ko projet culturel ko hirande leñol ngol tagi min wadde dande leñol lasli fota ko hen gonnoɓe mbeɗa wawno wasa yartuɓe la société une troupe théâtre danse ɗum ɗo fof no wonna e nder lasli fota min e Mansour Seck e mbaso men mbi komin keɗoto ko e radio ji ɗi wonko manquére men hen ko par ce que musique haalpulaar tigiri momin jiiɗi o min nanani ɗum e radio ji no pawe minen yimɓe gar min ñaagui permission ɓe dokki men permission ɓen mbaɗi jellitare wadde dande leñol ko projet culturel ko yimnode kala kene nani e liƴƴi keddiɗi goɗɗiɗi e nder aduna yo dande leñol watta musique haalpulaar narire noon eyyi mi wona al wona nelaɗo oɗon mbi ko waɗi hawna mataw ko waɗi naala kaadal tan kono noon kono noon mbeɗa joguino filmi duttimi kadi joguimi pellital duttimi kadi ngallumi so taw ittani ko satti waɗi gurdam e cellal to waaji ɓe goni to woni James Brown en woni Wilson Pickett en woni wonɓe wonde ha tengte e musique mo nannanoɓe ɗo ene nder Afrique saabu miɗi joɗade Amadou Siré Dia o wi kam an sa rentaki ma indema nde ma ya wuddimi min somi ɓurani oɗo kuyati sore kaƴƴa tan mi dañata jaam il faut mi yaha mi ɓuroto mbanmi premiére enregistrement Tara avec Samba Thiam yo Allah ɓuuɓan ɗum o walli no feewi o ƴettama o yennama sahasaɓe mbimo an kam mata ko guel cukalel tan ganduɗa so yimi dande nde yimɓe ɓe ganda ɗum so tawi ko gorko yimat malla ko debbo yimata te naala koɓe wonɓe nanɗo o wi son paamino ko paammi ko e makko kanko e Youssou Ndour mawn nangu e golɗo cukel no haalirte wadde on omo jeeya yimɓe adiɓe dañde confiance e am neɗɗo noon ñamitaki yaredaki mbeɗa salmina goɗo lawol konngol ma Niass Allah jarama a jarama ko tammiɗa ko yo Allah walli mbeɗa salmina Hammel Ly pour toute sa prestation mbeɗa salmina sehilaɓo Boubacar Ba Manama Sarr mon cher honorable yerma e mo yarani ndeɓe nde mo baccani Allah mbimi ko cuɓɓollo malata cuɓɓollo fenata cuɓɓollo janfotako woni cuɓɓollo wuttotako jaggal teddugal ngal waɗanɗa kam an goɗa teddugal ngal fof mi yettiɗum e ruttiɗum e naanankoro minen ndendi meccal Abdou Badi o
Abou Thiam gaari laawol woɗɓe gooto e maɓɓe fof ene rema lowre mbeɗe ñaagi Allah kadi ni kala ɗo nananke pullo woni yo ngandu wonene ɗo tan ko leñol ngo ko goo sahaaji ɗi nandani minen no min dañirno temps ha min mbaɗe labjo emin jaha emin jiiɗo emin jiggo min dañe jime min potta yimɓe ɓe kalane min hono ko heewi ganduɗa ko min kutorima ɗum min mbaɗi ɗum leppi ɗi ganduɗa beeli on sukaɓe joni ɓe ɓe ngala ɗum par ce que jamanu o koko wayni wadde tinnoɗen mballen ɓeɗo sukaɓe mbaɗen ɓe suttodir no hannirta ni ko ɗum saabi mbiɓe en mbaɗi 40 ans dande leñol to grand théâtre Allah walli en woni succès total aduna o fof no haala ɗum mbeɗa yetta dendagal arnoɓe e walluɓe ha ɗum wawi won yimɓe gummima ha Abidjan ɓe gummima Mali ɓe gummima Mauritanie kamɓe ɓe gari ɓe balli hedde nde weɗi mbimi ko heddi ko fonno yoɓede ko toyede to Bowal arène national mi waɗa ɗum gratis kono mbaɗirta nuɗo ko puƴƴin wallude e ɓeɗo sukaɓe Kar Diallo en toute la jeune génération mo ganduɗa ko génération nanankoɓe ɓe gara ɓe kondira koye mabɓe kamɓe ɗi ɓe yi so yettima mbamal ko seeɗa tan waɗat hen oto jawe ko noon jinɓe ko ɓeɗo sukaɓe ganda min mi wallama hami yettima mi jettimi ɗo yimɓe mamin darno mi darni ni maison de disque goto pour yedde wallodirde mabɓe siññinirde mabɓe nangude juuɗe mabɓe hurlode ɓe aduna o dusɗe ɓe haɓe ganda kamɓene industrie musique holno wayi min dutto kadi min mbiyaɓe yoɓe gandu yeeso e caggal weli mabɓe woni Allah jarama on jarama sinno ko sabu mi joɗoto ɗo henne wona mi darɗo ɗo ko juutina tawno wonko Bob Marley wiyatno o wiyatno I have so many things to say mbeɗa jogui ko heewi ko jiɗmi yewtede e yewtade leñol ngo a tawno sa fuɗɗima aɗa yima guila aɗa woni duuɓi 13 welano ba kono noon yiddimaɗi nene ene waɗa toɗor wallimi ha gandumi ko puɗɗimi yaade nan wallahi wonko jeeni ha heewi ko ganduɗa wona min jeeyi ɗum fotɗum yewtande kono leñol ɗo kono saaha haɗani e goto ko wano abda women senaɓe waɓe noon nanɗo maɓe mbaɗ ɗum organisé mbeɗa salmina professeur Ibrahima Won Ibrahima fabbanemo kelle no hannirta ni wona hannde gom Ibrahima ari e ko ɗo Baba Mal mawninte wona hannde tan Ibrahima ari addude participation mum e famde sur le côté intellectuel l'œuvre de Baba Mal min mbaɗi ɗo anniversaire uji kewɗi kamɓe en e Hamidou Ndiaye ene woɗɓe no tawno eɗen kalda e aduna o ma ɗum kamɓe ɓe nanta pulaar kono noon enen jogui des intellectuels haal pulaar en wonɓe ɗo en wawɓe haalande aduna o haɓe ganda tiguiri ndeke comme no Oumar Demba Ba windiri ni Baba Mal le message en chantant ko minen haal pulaar en min jimata mum caka kala komin jogui ene waɗi nafoore ene naftore ɗum noon machallah nous avons des intellectuels ɗi ɓawa ɗum jettinde no hannirta ni goɗal Allah jarama on jarama somi joginoma ko ɓuri Allah jarama on jarama mame haalde kono noon yon gandu mbini e moɗon ndendi goɗɗe ɗe no hannirta ni et la jeune génération je vais terminer par là ñanden mi waɗi remercier mi yetti mbimi neɗɗo so tawi ko mbaɗata ko ene waɗi barke ɗe poti ko layɗi e taaridi mi yi wonɓe mani wonɓe gueɗe ɓe mbiye Baba Mal dumani Baba Mal ko yette Allah seno koko suufi ɓe ñambatani ala kono noon aduna ko jokka jokki
ɗone dokki yo ɗone kebbo kono yonta fof garɗo ene jogii hono foti darade Djiby Ould qui a fait un excellent travail hewɓe ganduɗa noon ɓi Djiby Ould wiyete ko baba man ko wiyno ɓindir ɗi ko goto pourtant je ko sir Abou Dioumade kono afu makko gorko ko wiyno ɗi arga e Djiby mbeɗa yetta sukaɓe men jibinaɓe France ɓe anduɓe noon ko toon ɓe jibina kadi ɓuri welde men dande leñolde sosade min puɗɗi arde men mbaɗa tournéji jettiɓe mantala joli tawɓe sukaɓe ɓe tokosɓe ɓe mbi hande a yimata a daroto min jimanma min nanano pulaar koye musidma men jakki pulaar ɓe jimini mi jaggo non mboɗo foti waɗe ni ɓe jiminimi polel jeeri ɓe jimmi goɗɗum kono ɗum ɗon fof koko mbaɗa toon joni koko ɗum wiyade Seydi Camara on e andi ko toon jimino ɗon oɗon mbawi wiide ni ko wuddede français par ce que oɗon jogui kayitaji kono noon woni on ko leñol ngol woni on ko Fuuta men kala ko dañnoɗon e expérience kala ko ɓe dañno expérience ɓe dañi ɗum e kalis ɓe yetti fof ɓe mbi ko ɗo ɓe mbaɗa ɗum investir ɓe mballodira e leñol ngo ɓe duusa leñol ngo ɓe ɓeyde leñol ɗo ko ɗumen coynano e mooɗo mbeɗa wiya noon min e Mansour Seck sinno fof wonano emin tijjino ma génération goto ɗa mo ganduɗa ene wawi joɗade kala tabal e nder aduna o haalday kala leñol woni tubakoɓe woni chinois ji woni japonais kello kadi e wonde fuutankoɓe no haalirta ni avec toutes les valeurs e fuutankaɗal no tawno fuutankaɗal e pulaar ko gonga ko weeni ko ba jetteɗa jallo jetteɗa malla ni ko saara jetteɗa kono noon fuutankaɗal e pulaar ko jikko guila e gaɗe jikku sa yalti e belɗe jikku sa wonde innama aariyete jikku sa dannima jikku so tawi wonko waɗa e yeeso ma an ka haltoɗa tan ma yetti ɗum ha yetto ɗo foti yettade ɗo taw a bonnani hay dare ko gonɗa wadde noon banda men mbeɗe ñaagi Allah yo Allah jurno gonɗo meɗen yo Allah ɗaccuɗo seereɓe men ɓe sukaɓe men ɓe kadi yo Allah walluɓe e oɗo jamanu mettuɗo cattuɗo kono noon woni ɓurtittaɗi e men e mabɓe yewtiden e mabɓe mbeɗa hirno ko wiide min ɗi wadde mi seeɗa ko baba mbaydi ma ko ancien combattant ndew artide o ruttiɗo galle Alhaji Baba Diop kono ittali kadi ko ancien combattant so heeɓi hono trimestre ma kalis heewi seeɗa e poos mum omo hewno weltade ha minen fof ko randan min mbaɗɗe tati ɓuri ko nirta somin kirta min gaare joni ɗo mi haala noon hoora no ndewɗi mi ande noon hoora sukaɓe ma sa andinani ɓe ko hoorema ɓe gandata te koɓe gandanma kone kadi ma wonɓe kamɓe e ko heewi wadde jewtiɗen e ɓesguji men Allah jarama goto goto jarama